Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Hannde noon namdal mo min ngaddanto mon ngal woni oɗo gorko, joom suudu makko o sanki. Nde joom suudu makko sankotoo nde, nde woppidi mo sukaaɓe ɗiɗo, gooto ɓinngel gorel e gooto ɓinngel dewel. Jooni noon, oɗo debbo ne kañum joom galle makko ko o sanki. Nde joom galle makko sankotoo nde, nde woppidi mo sukaaɓe ɗiɗo, gooto ɓinngel gorel e gooto ɓinngel dewel, woni oɗo mo wonɓe. Jooni noon, oɗo gorko koko humani oɗo debbo. Kono nden humanta mo nde, koko hawre oɗo debbo ina muynana ngel ɗo cukalel ngel wonɓe. Te woni ngel ɗo cukalel dewel. Jooni noon, dewgal waɗi hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɓe mbaɗi heen oɗo flèche boɗeejo. Jooni noon, nde ɓe ndesondiri haa sukaaɓe mawni, ngel ɗo gorel mo ngannduɗaa o, kañum yummum addorno e galle he, te bammum no sanki. O wii ko jiɗɗo ngel ɗo cukalel dewel. Ɗum woni ɓinngel baabiraaɗo oɗo. O rokkaama, ɗum waɗi min mbaɗ toon wii. Jooni noon, dewgal waɗi hakkunde maɓɓe. Jooni ngel ɗo gorel, ngel ngannduɗaa ngel yummum ko o yalti aduna, te oɗo gorko jibini ɗum, kañum ne wii koko yiɗi ngel ɗo cukalel dewel gonɗo e caggal yummum. Ngel mawni haa yonti naatde dewgal. Jooni noon e ɗum waɗi nde ɓe mbii mo, a waawataa rokkeede ngel ɗo cukalel dewel. Te ngel ɗo cukalel dewel e ngel ɗo cukalel gorel njiidi yumma e baaba. Cukalel dewel ngel ɗo e oɗo gorel kamɓe njiidi yumma e baaba. Jooni noon, holno mbaawirta rokkirde oɗo e oya, te oɗa mbaawata rokkude ɗum oya? Te kamɓe ɗiɗo fof njiidi yumma e baaba, ɓeyɗaane kañum en njiidi yumma e baaba. Jooni noon, ko ɗum min namdotoo, holno ɗum waawirta wonirde? Kono noon, ko e diine min mbii, ɗum ɗo min namdotoo, ko huunde wonde, ko woodi e diine. Jooni noon, amin namdoo, holko saabi ɓeeɗo ɗiɗo mbaawi humondirde, te ɓeeɗa ɗiɗo mbaawaa humondirde? Ko ɗum woni namdal ngal, inchallah. Amin namdoo tan, hol baawɗo laɓɓinde amen ɗum. Jooni noon, ko tahi min mbaɗɗo PA woni papa, MA o woni mama. Cukalel gorel ngel woni G, woni garçon, F o woni fille. Ko ɗum waɗi min mbaɗ ɗum heen. Jooni noon, inchallah, amin namdi mon hol ko sharia wi heen. On njaaraama.